Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe heɓɓoɓe chaine men Polar Arab, on calminama on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. aɗa weesiti konngol woni lawol ma gadino e yewde bindanɗe amen batta abonné chaine ngam bindanɗe amen garoje ɗe mbasa daddema ko nonne sikaji ɗe janngude arab walla defte. aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñowo ɗono. Garan hande e jokkol deftere meɗen Mukhtarul Ahadith. Annabi o sallallahu alayhi wa sallam ene wiya: u'budu rrahmana wa at'imu at-ta'ama wa afshu as-salama tadkhulul jannata bisalam. wi u'budu rrahman, ndewe Allah, wa at'imu at-ta'ama, ñammine ñamri, wa afshu salama, cakte salminandu, tadkhulul jannata bisalam, naton aljanna e kisal. wi kadi i'tadilu fi sujudi wala yabsut ahadukum zira'ayhi in bisatal kalbi. i'tadilu, potondire fi sujudi e sujudu, so ɗon cujjoyo on potto. wala yabsut ahadukum zira'ayhi in bisatal kalbi, hata hay goto e mon wertu jungo mum no rawandu wertirta jungo mum ni. aɗa rawandu so ene jooɗo ƴetta jungo mum lelna, an saɗa sujjata lellir noon juuɗe maɗe, yo nebbe juuɗe maɗe tugga e leydi. wi a'da aduwika zawjatuka allati tudaji'uka wa ma malakat yaminuka. yi ɓuri wonde gañema foof e añɓe ma ko joom suudu maɗa mo leldotoɗa o, ko nonni kadi e ko ganduɗa ko ñaame mon jeeyi, woni tareɓe mon walla horɓe mon. a'tu a'yunakum haddaha min al-ibadati an-nadhara fi al-mushafi wat-tafakkura fihi wal-i'tibara 'inda ajaibihi. wi a'tu a'yunakum, dokkete gite mon ɗe haddaha geɗal mum min al-ibadati e dewal Allah. gite ɗene kanƴene yeɗe meeɗ e dewe Allah ɗe. dokkirta yitere hakke muɗum e dewal Allah ko an nadara fil mushafi, ko darde e deftere kamin, deftere Qur'an. wa tafakkura fihi, miccade hen, wal i'tibar e teskade hen, anda ajaibihi ɗe kawisaji mum. wi u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. بالرعب مسيرة شهر وأوتيت مفاتيح الأرض وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وجعلت أمتي خير الأمم وأعطيت الشفاعة وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. النبي صلى الله عليه وسلم أعطيت خمسا، mi hokkama geɗe joyi ɗe ganduɗa lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya, hay annabi goto meeɗaka hokkede ko way noon. hokkama geɗe joyi ɗe ganduɗa hay annabi goto meeɗaka hokkede ko way noon. o wi hen gueɗel gotel ko nusirtu bir ru'b masirata shahrin,
mi wallirama e kulol ko ina yaare e lewru. ɗum firti ko so tawi neɗɗo heblima anniyima habde e yam, si wiyama wonde kay annabi o kaɓata, ma o hul fodde haɗa makko yetta annabi ko ene yaare fodde wonde lewru. si hakkude ɗo e lewru ka kaɓowo en annabi, lewru ndu fof hakkille makko decca. Nelaɗo wi ɗum mi hokkama ɗum. nusirtu birru'bi masirata shahrin wa u'titu mafatihal ardi, mi hokkama coktirɗe leydi. wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kadi mi waɗanama leydi ina woni jama, ina woni kadi laaɓal. kala fof ɗo neɗɗo woni e leydi ina wawi julde, kadi ina wawi tamarade ndin ɗon leydi. wa ju'ilat ummati khayral umami, leñolam ngol waɗa leñol ɓurgol moƴƴude e leƴƴi. wa u'titu ash-shafa'ata, mi hokkama tefnore, woni mbiɗa e tefande yimɓe. wa kana an-nabi yub'asu ila qawmihi khassa, o wi nden annabaɓe moni fof nelete tan koye yimɓe muɗum tan, kono min noon wa bu'istu ila nnasi amma, nelami ko e dendagal yimɓeɓe. u'titu 70 alfan min ummati yadkhuluna aljannata bighayri hisab, o wimi hokkama fodde wonde 90 ujunere e leñolam ngol natoɓe aljanna ɓe ganduɗa alda e hasbore. wujuhuhum kalqamari laylatal badri wa qulubuhum ala qalbi rajulin wahid. fastazadtu rabbi azza wa jalla fazadani ma'a kulli wahidin 70 alfan. yimi hokkama fodde won 90 ujunere neɗɗo natoɓe aljanna ko aldaye hasbore. wujuhuhum kal qamari, jeece mabɓe mbayata kono lewru nde laylatal badre, jane jamma badre. wa qulubuhum ala qalbi rajulin wahid, kamɓe fof e jiɗodiral mabɓe ɓe mbayi kono gonɗo e ɓernde neɗɗo goto ni, Allah e mabɓe wonde gotum. fastazadtu rabbi, mbimi yo jomam ɓeydanam azza wa jalla towɗo tedduɗo, fa zadani, o ɓeydanim ma'a kulli wahidin 70 alfan, wondude kala goto e ɗen ɗon 90 ujunere, kala hen goto kadi ɓeydani kam hen 90 ujunere gol. o wi kadi u'tiyat ummati shay'an lam yu'tahu ahadun min al umami, o wi leñolam ngol hokkama hunde nde ganduɗa hay leñol gotol meeɗa ko hokkede ko way noon. ko wayno an yaqulu 'inda al musibati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wiideɓe sanga nde musiba jippi e mabɓe ɓe mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ɗum ko leñolam ngol tan hokka ɗum. leƴƴi goɗɗi gadi ɗi dañani ɗum. o wi a'tul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu, dokke gollotoɗo jobdi muɗum ko adinde warñede muɗum sojjata. wa a'limu ajrahu wa huwa fi amalihi, kadi gandinemo no foti o yoɓete sanga nde o woni o gollade. a'zamu nnasi hamman almu'minu yahtammu bi amri duniyahu wa amri akhiratihi, o ɓuri mawnude e yimɓe ɓe himmi foof ko juulɗo mo ganduɗa ina himmira ina waƴa
fiyaako aduna mum, ina waƴa kadi fiyaako laakara mum. azamu nnasi haqqan ala almar'ati zawjuha wa azamu nnasi haqqan ala arrajuli ummuhu. o wi ɓurɗo mawnude hakke e dow debbo ko joom galle muɗum. wa azamu nnasi haqqan ala arrajuli ummuhu. ɓurɓe walla ɓurɗo hewde hakke e neɗɗo woni gorko ko nena muɗum. firti ko debbo ko joom galle mum halfi ɗum, gorko noon ko nena mum halfi ɗum. azamu nisai barakatan aysaruhunna ma'unatan. o wi rewɓe ɓuri hen hewde baraji walla ɓuri hen hewde barke ko ɓurɗe maɓɓe webde teŋe. azamu ayatin fil qur'an ayatul kursi. aya ɓurɗo mawnude e qur'an ko ayatul kursi. wa a'dalu ayatin fil qur'an inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan. o wi allah ina yemira moƴƴere e nunɗal. oɗo aya ɓuri nunɗude. wa akhwafu ayati fil qur'an faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. aya ɓurɗo hulɓinade e qur'an ko biyowo kala fof mo golli ko moƴƴi fodde wonde nengo yiyat ɗum. o man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. kala fof kadi mo golli bonande fodde wonde nengo yiyat ɗum. ana ko ɗum famɗi ko fof ha ɗum ɓuri famɗude gabbe leydi jomum yiyat. wa arja ayatin fil qur'an ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an. o wi aya ɓurɗo jogade njorte e mum ko aya biyowo ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim. e hemon jeyaɓe am ɓen ɓe ganduɗa ɓe bakkodini ha ɓurti, gaddi bakkotoji ha ɓurti. allah ina wiyaɓe wonde hoto peptoɗe e yurmede allah, saabu allah ina yaafo dendagal bakkotoji. o wi i'lamu annahu laysa minkum min ahadin illa malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi maluka ma qaddamta wa malu warithika ma akharta. o wi gande wonde ala fof e mon mo ganduɗa so wona taw ko jawdi ronoɓe ɗum ɓurin ɗum jawdi muɗum. laysa minkum min ahad illa malu warithi ahabbu ilayhi min malihi. jawdi donowo ɗum ɓurin ɗum jawdi muɗum. ɗum firti ko maluka ma qaddamta. jawdi ma koko nafkoɗa koko gardinɗa. o malu warithika noon ma akharta. jawdi donowo mo noon koko cakkitinɗa koko moftuɗa. kala fof ko moftuɗa sa mayi ko ronoɓe ma nawata. an jeyɗa e jawdi ni tan koko nafkoɗa hen ko. wa a'linu hadha nikaha waj'aluhu fil masajidi wadribu alayhi biddufufi. o wi on ɓaynu ngal ɗo dewgal. so tawi dewgal waɗama kumal humama yo ɓayne. kadi mbaɗe ɗum e jamaji. waj'aluhu fil masajid wadribu alayhi biddufufi. kadi piyon hen tabare ɓaynon. i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka annaka tamutu gadan. ya gollono aduna maɗa ha mbayano guurowo ha cayi a wonta maayi. kadi wa'mal li akhiratika ya gollono laakar maɗa ka annaka tamutu gadan ha mbayano mayowo janggo. اغتنم خمسا قبل خمس حياتك
qabla mawtika wa sihhataka qabla suqumika wa faraghaka qabla shughlika wa shababaka qabla haramika wa ghinaka qabla faqrika. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wi ya profit e geɗe joyi ko adi geɗe joyi nde ngara. Ya profit e hayataka gurdam maɗa qabla mawtika ko adi maadi ne ara. Ya profit wa sihhataka e cellal maɗa qabla suqumika ko adi rafi ma ne ara. Wa faraghaka ya profit e ɗo joguiɗa temps qabla shughlika ko adi ne paaɗirteɗa. Wa shababaka ya profit e ɗo gonɗa sagata qabla haramika ko adi ne yewu maɗa. Wa ghina'aka ya profit ɗo gonɗa galo qabla faqrika ko adi basal maɗa. wi igsilu thiyabakum wa khudhu min sha'rikum wastaku wa tazayyanu wa tanadhafu fa inna bani isra'ila lam yakunu yaf'aluna dhalika fazanat nisa'uhum. Annabi igsilu thiyabakum guppe cumcumon wa khudhu min sha'rikum pemboɗon wastaku coccoɗon wa tazayyanu ñantoɗon wa tanadhafu laaɓon. Fa inna bani israil ay bani israila en de lam yakunu yaf'aluna dhalik ɓe mbaɗatano ɗeɗo geɗe. ɗum waɗi fa zanat nisa'uhum rewɓe maɓɓe jehi jinayi. ughdu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil khamisa fatahlika. Annabi wi ughdu aliman sa a fini ya findu wonde gando aw muta'alliman walla gona kam jangowo aw mustami'an walla kam gona keɗotoɗo gandal aw muhibban walla kam gona jiɗɗo gandal. Kono noon wala takunil khamisa hoto won joyoɓo fatahlika kalkoɗa ɗum woni majjere. wi afdalul imani an ta'lama anna allaha ma'aka haythuma kunta. wi ko ɓuri moƴƴude limanagal ko nde gandata wonde Allah ina wondi e maɗa kala ɗo mbawɗa wonde. o wiiti afdalu du'a'i an tas'ala rabbaka al-'afwa wal-'afiyata fi ad-dunya wal-akhirati fa innaka idha u'titahuma fi ad-dunya thumma u'titahuma fi al-akhirah faqad aflahta. o wi ko ɓuri moƴƴude e duwawu fof ko nde neɗɗo ñagoto nde Allah hokkoto ɗum nde Allah yafoto ɗum hokka ɗum aafiya. ɗum noon wona e aduna e lakara kala. o wi fa innaka idha u'titahuma sa hokkama kanƴi ɗiɗɗi kala fi dunya e aduna he thumma u'titahuma caggal ɗum kadi dokkeɗaɗi fil akhirati lakara faqad aflahta an amalama. afdalu sadaqati an tushbi'a kabidan ja'i'an. ko ɓuri moƴƴude e sadak ko nde karnata fulkur ganduɗa ko heyɗindu woni reedu heyɗindu. afdalu sadaqati an yata'allama al-mar'u al-muslimu 'ilman thumma yu'allimuhu akhahu al-muslim. ko ɓuri moƴƴude e sadakoji kadi ko nde neɗɗo jangata taw ko julɗo o janga gandal o andina ngal ɗon gandal mbani ko julɗo goɗɗo. ganda hunde gandana ɗum bande aɗa gandina ɗum bande. afdalul al-iyadati ajran sur'atul qiyami min 'indil marid. jurugol ɓurgol hewde baraji taw ko pawngol saɗa yaha aɗa juuri o pawngol ko sur'atul qiyami ko yawde ko ummoto ɗon sa ari tan juurim feñƴa kaftoɗa jaaha
min andel mariɗɗo pawguɗo mbasa junnade haala e jewte. Wi aratan caymina namɗon joomum wadde ɓandu wonko joguiɗa totta jomum jaaha. Wi ɗum ɓuuri moƴƴude e wonde ɗon ina yewta ina adda jewte tawa anda pawguɗo ko jiɗɗo foftade walla o hattanani haala ka. Afdalul fadaili an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman zalamaka. Ko ɓuri moƴƴude ɓuri ko an tasila man qata'aka, ko nde jokkotoɗa taƴiɗoma, wa tu'tiya man haramaka dokka kaɗɗoma, wa tasfaha amman zalamaka jaafaɗa toñƴoma. Afdalul a'mali ba'da al-imani billahi at-tawaddudu ila an-nasi. Golle ɓurɗe moƴƴude caggal limanagal ko wadde feere jomum yiɗa yimɓeɓe walla yiɗno yimɓeɓe. Afdalul mu'minina islaman man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wa afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wa afdalul muhajirina man hajara ma naha Allahu anhu. Wa afdalul jihad man jahada nafsahu fillahi azza wa jal. Wa afdalul mu'minina islaman, julɓe ɓe fof ɓuri hen moƴƴude l'islam ko mo ganduɗa julɓe ina kise ɗemgal mum e jungo mum. Man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wa afdalul mu'minina imanan, ɓurɗo moƴƴude julɓe ɓe limanagal ko ahsanuhum khuluqan, ko ɓurɗo e mabɓe moƴƴude jikku. Wa afdalul muhajirina, ɓurɓe moƴƴude e ferɓe ɓe ko man hajara ma naha Allahu anhu, ko on perɗo e ko Allah añi. Wa afdalul jihad, ɓuri moƴƴude jihad fof ko man jahada nafsahu, ko on kaɓɗo e fittanu muɗum fillahi ngam Allah azza tedduɗo wa jalla towi. Afdalun nasi mu'minun yujahidu fi sabilillahi bi nafsihi wa malihi, thumma mu'minun fi shi'bin min ash-shi'ab yattaqillaha wa yad'u an-nasa min sharrihi. Ay ɗum woni windane meɗen hande. Wi si waɗinoma nafoore nde neldata ɗum bande en, ko noonne si jomum koko yiɗi janngude ene wawi jokkodirde ɗiɗon numéro aji walla on ɗon numéro WhatsApp peñowo ɗon ha konngol garen e jokkol binde ɗumen inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.